Ma mi haalan goonga ko, je te promets. Non. Ndeke o ko haalanno ko fof ko goonga. Annda kaari ko yummum wambiri ɗum. Koye wudere sañande e mbootu ngu. Woto beltinde ɗe ɓiɓɓe mon. Eyi, ummo kooten noon, ummo haa jeeya. Ummo. Neene, mbiɗa waawi anndude to njaamata? Aan, honde fuɗɗiɗaa kam lanndaade to mi yaano? Ende mbaɗana mbimami ko mi ɓooyi simmaade. Mataw ko hannde njiiɗaa kam. Baroye raar, mbima woto fontomi de. Gila mi yiimami ha jooni, feera mi haɗa jogi cigarette, ha hannde mi yiima jogoɗa cigarette, mbiya aan woto takam haal ko mi yiɗa wawi yaw. Tu trouves pas, tu trouves ça normal? Cey, Baro suusa ɗum. Ok. Wona mi wiima année uji ɗi ngannduɗaa ɗi benni hakkundam e ma, c'est ça que je veux rattraper, ou bien? Mi wiyanima duuɓi ɗi keewi ɗi ngannduɗaa min nguurɗani, e ɗum jinmi rattrapde, hankadi min nguura min e ma, ngannda kam mi anndu ma.